timmi caggal sen jihi to banggi politique ene heewi wiyeede fulɓe ko wodɓe lañol leñaago kono kadi so a ƴeewi e towde banggue dawrude banggue afrique ma yi neƴƴi kewɗi goɗen fof ne jogui hen enen kono wiyete parti muɗum kono laamuji mumen kewani wiide ko wodɓe lañol leñaago sen ƴeewi towto Mauritanie min mbawa suwade hen ko wiyete lande biredo Ibrahima Sarr kono wiyete AJD e maire e sen ƴeewi nder oɗo lande min taw hen sahalɓe min taw hen hartineji min taw hen sakkuleɓe min taw hen kadi fulɓe kono tan ene heewi wiyeede oɗo lande ko lande mo ganduɗa hen fulɓe ko lande leñol leñimaako mbata en mbata kamɓe ɓe jiyani landaji goɗɗi hennene sen ƴeewi lande Ahmed Dedda o henen walla sen ƴeewi lande hen gonnoɗo PRDS o henen e landaji goɗɗiɗi goɗɗi ko ɓuuri hen hewde ko sahalɓe kono noon meɗen wiyeede ko leñol leñimaako mbate enen kam ko ene tan joofete mbata enen kam ko ene tan jiyete e holko saabi ɗum ɗon sen garti hande e dowle Sénégal sen ƴeewi hen hono gardi hande e dowle Sénégal hono président men Macky Sall e mbiye mbiye hande oɗo ko pullo kam gardi Sénégal mbata en jiyani mino ɓerdal Sénégal ɓe ko wona fulɓe holno poti hande pullo mbiye ɓerdal Sénégal guila 1960 guila 4 avril fewre ñalama hande o mo sigi tan ko pullo addi Sénégal ko hande dow eɗen mbawi wiide ɗo yaari duɗiɗi walla hitande wonde kono noon meeɗani ardiɓe meeɗani wiyeede ko o ko sérel walla oɗo ko wolof walla oɗo ko mañaw kono noon haade ko pullo ardi hande eɗen gandi dille mum eɗen gandi haaluji mum ene kewi no fewi holko saabi ɗum noon mbate fulɓe meetta kañumen ardani taw taw wiyete koko leñam leñimaako deftiɗen dowle Guinée sen ƴeewi oɗo Alpha Condé eɗen gandi enen fof ko gonɗo Alpha Condé walla kam jogo Guinénaaɓe walla min fulɓe naatoɓe landaji politique walla naatoɓe politique aji ko wiyete dawrude international eɓe gandi hande oɗo saaha ko ardi Guinée ko henen holno sifori eɗen mbiya fulɓe toon capanɗe nayyi e joyyi walla min capanɗe nayyi e nayyi ɓe temde fof fulɓe ne ngoni hen kono hande oɗo saaha ɓe keeɓal laamu holko saabi mbara wona kewal wootal mbara wona kewal hokkat musiɓe wawde neɗɗo gañade walla ene waɗi gueɗe goɗɗe mbawde gañade ko wona kartal ɗum no fof sen ƴeewi holko saabi ɗum ɗon mbiɗa sikki tan sen bettima caggal en mittima seeɗa mbiɗa sikki tan wona Alpha Condé waɗi ɗum mbiɗa sikkire kadi so kewi miiji en bettima caggal hen en mbaɗi ɗum koye men enen mbaɗini koye men nde wonno sa ƴeewi korol men dental men en kewani yidde hen kewɗen ko feccede kewɗen ko waɗe tundi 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 hen foof hutore komno baalini hennene ndeɗo tundi fay oto bangue nde tundi fay oto bangue gorem foof yaaha to yahato hennene dañata toon ko sibora toon keele e fonno sudde keele ɗo hen ha awe fuɗa wona jaɓeri naftore janggo yiggitat ɗon oppo ɗon dog kono noon to yahato enen alade dañata toon jaam deyata toon heddosona jaamu ɗum ɗum noon woni mbo sikkitanande oɗo saaha ko fulpori yurintade koye men gona neɗɗo goto tafakkude men tawa kono wuuko kono ganduɗa naftoɗu men wiyani dey yoyimɓe ɓortan kaɓe walla cippire kono noon yo micco gore fo anda haqqe mum heeɓa kadi haqqe mum hokke haqqe mum ande kadi koye leydi he jiya wawa kadi hokkede koko foto hokkede ko henen nde wonno so ɗum noon so wonani koye perte gonɗen ɗeɗon perte noon ma yaaha ya ɓesoruji men ma yeyaka ha ya tanira men ɗum woni ko podden salade ko podden dogde dogat ɗum noon salmiɗomo enen nde wonno enen gon hene jamiraɓe leñol ngol enen gona yontaɓe leñol ngol koenen pooti haalande leñol ngol koenen pooti kadi yettude mabɓe gonim foof kadi hokke kadi haqqi mum wawa kadi disnade goɗɗo on jiiren hen jewdiren hen to banggue fakilantagal ippinal ha mba yetta kujan fulɓe sen ƴeewi kadi dolaji goɗɗi ko nonna sifori sen jii ha to mbiɗen dole Cameroun eɗen gandi enen foof ko gonnoɗo président gadano taw ko fulɓe toon to dole Cameroun eɗen gandi ko gonnoɗo Amadou Ay Diop kono tan sen duttima caggal sen miccima eɗen gandi holno fullira eɗen gandi kadi holno wasi ngoɗo laamu ɗum noon foof
ko gacce fulbe ko gacce men kono tan en miccaka hen kadi mo siki buri yewde nimse ala hen ndi wonno en miccita fulbe feewi enni wonno kadi ko buri en hewde hen enen to bangi fulbe so tawi leydi gonnani mimaka tan amira ko jam gonda hayso wonti fulbe wonde wonbe birundi wala wonde ko wite enene Nigeria en piye al hajma ala hen hatan wona e dowlumo wala leydi man wala leydi man dum non ko den wotori hakkile ni feewi pullo wawonde fof ko pullo tan to wawi wonde fof e aduna henene ko ko onon jidimo e baba so memama en wayna memama ni so ti won heftimo en wayna won heftimo ni ko noni mo ngudo so ngurdi non e dow kawral e dental e dow kadi wawde kadi humpudirde e semmundirde e selundirde ko dum hokkaten doole jango jam kala pullo woni e leydi henene o jogo ciusal e wawde ko namdo hakki bokko ko non so ko tiyu o woni leydi o wawa namdo hakki bokko sabu so namnima won ko jogori kewande mo kewande mo ko fewata woni hulat so huli o perde hakki makko taw kadi hakko woni wawno wasi perdude hakko woni wawno kadi wasi jolede so ko tawi o jogi hennene yimɓe ganda waɓe wolde mo yewtude hakko hakko woni kono tan sen ƴeewi duttima hayso wonade bangge politique to henen hayso wonti kode bangge pelle sen ƴeewi hande oɗo saaha e pelle ɓuɗɗo mowdude henene adune foof sen ƴeewi hande ko fulɓe jogi ɗum kono hol nafoore ɗeɗo fedde holko ndene fedde hande hande komi naftori kono tan eɗen mbawi wiide fulɓe hennene hande oɗo saaha fedde wawde nafde en naftude e dennaga kadi ɓiɓɓe fulɓe to mbawwonde fof adune henene ko ndeɗo fedde ɗe jogiɗen ɗo henen interdulaji amrique kono tan hay nden fedde hande oɗo saaha giiri garaji e ceeɗele keeɗe eɗen doki en kono ɗum fof en miijaki ɗum fof en cunnaka hen Allah ko jiitan haydara jiitnogo dow o koye jiitan leso henen nde wonno elle kene waɗa momir sirade nde elle kene waɗa kene wumde nde elle mataw enen waddoɓe ɓe walla halɓeɓe Allah janggo jaam ko jiɗɗen walla Allah janggo jaam ko jiɗɗen rumtinde ɓesguji men kono tan sen miccima hen mbo sikki tan en mbawkada encore oɗota caggal eɗen gandi hande oɗo saaha sa yii e dolaji foof sa yii hede dolaji europe sa yii hede dolaji chine walla to dolaji afrique pelle kewɗe nan toon ndedɗa henene ɗe ko pelle gure ɗe ko pelle diwnuji ɗe ko pelle leyɗele kono nan jogade fedde hande joguide sembe e nder aduna henene ha yetti ndeɗe fedde nde gonɗen place picking eɗen gaɗa nafoore wode aduna hen kono tan kono ɗo hande e nder dolaji ɗum amérique ɗo hande ɗo fulɓe hande nde goni ne mbande ɗo fadde guila e duuɓi limtinde eɗen mbawi wiide guila 1995 walla mbiyen gakoɗe ɗum ɗon feere ganama hande o hayso wonti eɗen ɓosani hayso wonti won ko dañete henne kondan ceɗele kewɗe nander hen ceɗele ɗen wona haydara koɗo ɓuuri famodir e lorundi hoko sabuto o eɗen lorodira hoko sabuto eɗen noko famodirde hoko sabuto eɗen noko gollodirde no elle mataw ko lekki ɗiɗi nen dimdini walla elle mataw ko nowniraɓe ni hen wol elle mataw ko ɗiɗi babani enen ken neɗɗo goto yimmo goto baba goto enen mbo sikki tan feerde fonde ko wotere enen mbo sikki tan miijo ngo fonde ko miijo woto enen mbo sikki tan gonngo foof ko ɗiɗande goɗɗon ko yiɗande ko yiɗani hoorumo ko henen ndonno ɗum no so lataki ko tampere dañete hen so ɗum no so lataki ko bonnde hewde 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 dokata hen so ɗum non lataki ko jeleyde mawɗe kadi ɗum dokata hen ko haɗen salade ɗum noon ko haɗen salade wawde ko haɗen salade yidde rendude gonen neɗɗo goto mbawen liggal ligginade leñol meɗen mbawen liggal ligginade ɓesgumen gaariyoji janggo jaam wona cimtol moƴƴol jooɗo ɗon wona ɗiɗol hayre so ɓe gari kammene janggo ɓe mbawa dañde koɓe mbawa yewtidde walla kadi koɓe mbawi kammene hollirde bandiraɓe mabɓe walla guiɗaɓe mabɓe nde wonno taniraɓe mabɓe walla baɗe mabɓe ligganmaɓe kono so wonti hande oɗo saaha ko haaluu cewɗi ɓilloto hakkude yimɓe elle mataw ala gardiɗo elle mataw ala ardaɓe
arbitre ganda ko arbitre ardaabe ganda ko ardaabe gorim fof ni sitti dem gol mum gorim fof ni bonni pade mudum en sikku ma do goddo ala ko woni ne wonno gorim fof won ko fori mi yaade wala won ko no jiri ko yiyan dum non yettam ko hore mum den non so yi hore mum yita goddo on ar fu no yidi holma jabande ko yidi holma kan ya jango ganda jango fanma ko jango pato mon ko on podda mi yinaade ko wona hande hande ko bonni do adna ko jida ko ko ya ko en wayn benenen ko ar ni ko ri habana fori teskede so ko tawi on yewi hande o do saha boton jani dum fulbe hande o do saha no bay tobure dede leden yugay mabbe ko danni be ha tambi woni na bay namda dum en biya bay bayde tum men ko dum sapo limtini be bima mba ton dum chaban tet be bima gilma danni men an hot be bima kaymen ko ko sulimam ko jelti leedele mu en wala jelti galleji bawre mu en wala jelti galleji mu en fer ngelam hando mato so wodi meti wasu ton wali modi ni ni non be barona ka wada huni amni bare huni fondi woni mbati ko huni nganda henene ni neddo fori waddi de wonno so tewi a jeewi neddo ko oppa galle mum wala oppa galle baba nata ladde sengu sadda wonnon soit ka dum ko fonta de monda do henene wala kadi men won ko musma do do monda do henene adi ha nyawni dum so ti ko bangi basal wala so ti ko ko bangi kandal kontan sa di bu len hande hande hewde o do saha wana mbo sikitan gandal wala basal won sagaji men hande o do saha sagaji men hande o saha eleedel men kerru ko be hodde ton ndi wono en nuko fewnitaade e to bangi dawru won ko buren hewde men hande o do saha won postoji di latar wala di gonno wala di latarno e kadaadum e kadam taw ni ngi ma woni hen hayisino wonti en jogi gandum men ko burno tan wala durto tan ko wona hebbobi didon postoji mbare dum non kumal mbare dum non ko woni ngalla hen fonde han wala fonde wonti dum non fof en poti ñoom mo koy men ne wono so ko tawi ad yidi wonde podda yaade podda yewdum ko podda yidum do henen kari podda hokke dum ko podda hokke dum kari woni waktu mun woni saham so wono waktu benni wonta artude so wono saare yewti mo sikitan saha ko do wara man mbattin haddina ñu koy min yewen bu do ñew xonno sawroto dan dal en jigi da haaji do no so fi dan nga wonti ko yiliyade kono ga so tiwi kadi yitam dabbu darte so ti non dan nga woni basal whatsapp ne ko musique ma do urti basal ko ga wonti musique waset non won jaben wasede hay so wonti hando do sa en do ni furen feewi furen de ñantam ñandu ko bangal fayde ni feewi kontan sa jiwi hande do sa ko gede jirmudi do gulton mogu ciulum e rew ko be no tawre do galle ni jodi maade ha yodi ala fo ko ala ndir hen kon ala fo saka gon ndir hen dum non ko ko sabi dum non o do wayle wayn e o do pon o edi do cedede dum non den bo sigi tan fulbe ko wotta la ye koy men yewon dum men kon ko forata won ko ko forata besit la buddu hote la buddi kadi yewrite e la buddi kadi peñi cakke e dum non min bir moni tan ala bodo dum ala kay bonno wen dum nen tan baa wayran dum koy men no goy men fof ene wiya ene teska bur siktan ko jalal kadi so tiwi way wonde lawni ko karesin en waa wonde kadi ni ga mi en ga ko neddo mo ganda hen e jum hakkili jaakoraado nde wonno kala danni de naata ndido leedi bur siktan won ko yiren hore mum e dum non so